Bismillahi rahmani rahim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah. Allahu akbar walillahil hamd. Allahu akbar kabira. Walhamdulillahi kathira. Wa subhanallahi bukratan wa asila. Allah tawni en hikka, yo o tawnu en ko feewi. Si o tawnaari en, yo Allah taw hara ko en yaafaaɓe si ƴettita, ya rabbal alamin. Taqabbal Allahu minna wa minkum, wa kullu amin wa antum bi khair. Musidɓe julɓe tedduɓe, juuluɓe iidi, kala ka wowɗo wonde e aduna Allah on fuu, min yelanike on jam e moƴƴere. Min torike subhanahu wa ta'ala. O tawni en hikka, yo tawnu en ko feewi. Si o tawnaari en, yo taw hara ko en yaafaaɓe si ƴettita. Musidɓe julɓe tedduɓe, e ley konngol laawol kisal, e yiɓɓe laawol kisal, e ndaarayɓe laawol kisal, min salmini on, min lanndike so tawi on juuli e jam, min yelanike on jam e kisiye. Yo Allah taw hara onon e ɓeynguureeji mooɗon fop on juuli iidi on e hoore jam moƴƴere. O tawni en hikka, yo tawnu en kadi ko feewi haa yeeso. So tawnaari en, yo yaafo en, haray so ƴeƴƴita en. En toriki Allah ko hoora kon e nder ɗe balɗe 10. Yo Allahu on jaɓu. Ko naafa kon, yo Allahu on jaɓu. Ko zakka kon, yo Allahu on jaɓu. Sadakaaji itta ɗin fof, yo Allahu on jaɓu. Ko innde Allah janta kon fop, yo Allahu on jaɓu. Yo Allah taw hara Arafa ɗo en fop meɗen en rinɗinaama e naatugol yiite jahannama. Jogiiɓe anndayeeji, yo Allah ittan on. Marɓe jawle, yo Allah ɓeydan on waɗa barki. Ɓe jogaaki, yo Allah okkor ɓe ko ɗuuɗi, ko laaɓi, ko dagi, ko waɗa barki. Jogiiɓe zurriya, yo Allah on ɓeydan on wurna ɓe waɗa barki. Ɓe jogaaki zurriya, yo Allah on okkor on ko wuuri waɗa barki. Wonɓe e dewle, yo Allah on ɓuttinan on. Ɓe jogaaki sonnaaɓe, yo Allah on okkor ɓe. Ɓe jogaaki moodiɓɓe, yo Allah on okkor ɓe hara ko wondi nafa e barki. Ɓe mawɓe mum faati, yo Allah on yaafo ɓe. Wuuriduɓe e mawɓe muɗum, yo Allah on ɓoynidu on haa waawa so tawi haray luttay. Marɓe kaydiiji e Occident fop, yo Allah nafir on waɗa ɗi rewirɗi Allah. Ɓe jogaaki ɓen fop, yo Allah okkor ɓe wonduɗi nafa e barki. En toriki Allah subhanahu wa ta'ala wonɓe janngude ɓe, yo Allah on paasin ɓe. Jannguɓe ɓen, yo Allah on newnan ɓe ɓe waawa gollitirgol. Feewuɓe ɓen, yo Allah on tabintin ɓe. Ɓoyliɓe ɓen, yo Allah on fewnu ɓe. Nawnuɓe ɓen, yo Allah on ndikkin ɓe. Jogiiɓe cellal ɓen, yo Allah on duuminan ɓe. Yo Allah dandu en ngalu bewnayngu. Yo Allah dandu en baasal wirtayngal. Yo Allah dandu en alaa e waawata jogeede. Yo Allah wurnu en ko en julɓe. Yo Allah ƴettitu en hara ko en gomɗinɓe. Yo Allah wurnu en haa ka ngurndan moƴƴani en. Yo Allah ƴettitu en ñande taw ko anndi ko laakara woni ko moƴƴani en. Yo Allah okku en haa okka en aljanna. Yo Allah dandu en haa o danda yiite jahannama. Mawɓe men faati ɓen fop, yo Allah okku ɓe jannatul firdausil aala. Luttuɓe hakkundeeji meɗen, yo Allah ɓoynudu en e maɓɓe. Enen kadi yo Allah okkor en ko du'ano en ɓaawo meɗen. E ley konngol laawol kisal, men salmini on, men lanndike so tawi hara on juuli e jam. E ley konngol Masjidu Ibadur Rahmani e nder Laaken, balle ko wallitiɗon kon fop, yo Allah jonnitiroy on ka ñaama mooɗon, men lanndike so tawi kadi on juuli e jam. Haray inchallahu golle ɗen lannaari, haray hiɗen fonti juuɗe ɗen kadi inchallahu. Ko ɗum ɗo men arno yottingol e mooɗen ɗo. Wa kullu amin wa antum bi khayr. Musidɗo mooɗon Abdallah Diallo, Bruxelles, ka page meɗen Facebook, Laawol Kisal, ñande iidi donkin, ɗum no hawri le 31 mois de juillet 2020. En juuliduno e woɓɓe rowani, wallahi hikka ɓe juulaari, tawata hiɓe ley pide maɓɓe hannde, wano Oustaz Chérif Diallo, yo Allah on yaafo ɓe. En annda ko arata, ko min ma ko an, wonɗo e ndaarde ma ndaaroyeyɗo, est-ce que en juulay iidi donkin kadi 2021? Ko anndi ɗum ɗo wo ko Allah. Si tawi o hoddiraari en juuloy, yo Allah taw hara o yaafike en, ya rabbal alamin, hara inchallahu men daro wano waɗo, haray inchallahu iidi ko ñalaaɗe ñaamugol e yarugol e jantagol innde Allah e waɗugol fijindaaruuji kala dagiiɗi hara wona harmuɗi. Haray inchallahu hara en yejjitaari kabbiraali ɗin ɓaawo kala waqtu. Ɗi ayyaamu tashriq ji ɗo, ɗe balɗe ɗo tati ko jantagol innde Allah, ko ñaamugol, ko yarugol e kala fijundaaru hara ko dagiindu. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah on arsiki en ɗum ɗon, waɗugol ko dagi, ko o yiɗi o yarli, o yaafo en bakkatuuji meɗen, njani e tosooki, suuɗiiɗi e feeñuɗi, ɗi annduɗen fii mum e ɗen annda fii mum. Ya rabbal alamin, wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.